ceerte ɗe. ceerte hakkunde jaŋde almasihu e jaŋde muhammad helle ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni janngiɗaaɗe ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto yidde Allah. muhammad jangini rewooɓe e makko yo ɓe jiidondire won heen yimɓe ɓe kuttoo won heen yimɓe onon ko tolni e weleede mum on no wiire e nder hadisaji caludi so tawi Allah barkinaaɗo towɗo ene yiɗi won maccuɗo o noddat jibril e wonde Allah ene yiɗi kaari yiddum tan jibril yiɗa mo kamne caggal ɗum jibril noddade asman omo wiya Allah ene yiɗi kaari jiɗe ɗum tan besgol aljana ne jiɗamo o waɗanamo tertu e besgol leydi so añi won hen maccuɗo noon o noddat jibril o wiya mo mbiɗo hutti kaari huttu ɗum nelaɗo jokki o wi tan jibril ma o huttu mo kamne e caggal ɗum o noddat besgo asman Allah ene hutti kaari kuttemo ɓe mbiya mamin kuttumo kay caggal ɗum o waɗanamo huttare e dow leydi e to bange seyde almasihu noon o jangini Allah ene yiɗi aduna fof nder linjil ɗo wi ngata Allah yiɗi aduna ha o rokkiri ɓiyo mbaajo ɗum ko beele kala gongindo ɗum ene wasa e halkede o heɓa gurdam ha abada kadi o wiri e demgal nelaɗo mo Yuhana nden yidde firtani eɗen jiɗi Allah firti kanko omo yiɗi en kadi o neli ɓi ko yo o wonan en sadak ngam yafuya bakkatuji min enen noon enen gandi yidde nde Allah jogini en nde Allah ko yidde muhammad jangini wonde Allah no serdiri yimɓe e dow no yiɗiri ɗumen almasihu jangini wonde Allah pondini yimɓe fof e nder yidde mum